Bismillahirrahmanirrahim. Tagal yettude Allah e juude nelaade men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min jetti bandiraaɓe juude arbado be fof. Min jetti sernaaɓe amen e jinnaaɓe amen. Eyo min kalano ko sababu ginnuraaɗo daayira o. Indira daayira ko sohno Aissata Baylaba ko jinnaaɗo mum ceerno Baba Alpha. Enen goppu en ngandi ko gonɗo Baba Alpha. Jinnaaɗo makko wiyete ko Aissata Baylaba. Bamma ko non yumma ko non wiyete ko Aissata Baylaba yumma ko wiyete ko hotto woni kadi Rahi Abdul Sire o woni yummu Aissata Baylaba bamma ko wiyete ko Bayla kadi Sire o jibinano ko to hore fonde Baba Alpha non ene jogi bo jidi yumma e baba omo jogi beteedo Abdul omo jogi beteedo Amour omo jogi beteedo Umar omo jogi beteedo Bande e wonde Aminata kanko non ko kanko tan ganduden heddiɓe ene mbawi taw gurnam min juutani Umar o non dañi ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe ɓen woni koto murtani to omo jogi kadi ɓe o jiidi baba addani men innide mawɗo oɗo mawɗo debbo o dayira o ko dayira o ko rewɓe ɓuuri hewde hen onon fo on ji ko sukaɓe rewɓe ɓuuri hewde e dayira o non min ñagimi hen duwa no fewi kadi min jiiɗi bandiraɓe ɓe foof mo fo ƴetta ɓiyum debbo nanoɗume ɓurano hen kadi mine yimmiraɓeɓe ɓe ganda jangde ɓe ɓennata jangde tigo ka cukalel ha mawnuɗa kalde keɓɗa jangu surtout janga ko woni diine ma ganda ko farle maɗa e ko ganduɗa saɗa juula ala andi ɗum ɗo sa waɗi ɗum ne moƴƴi sa waɗi ɗum ɗo ne booni ko ɗum tan wawi sowde en eko gonɗen ɗo ho kadi min beltimi no fewi e ko jomiraɗo hokkimi min kawre oɗo ñalawma ko min mbaɗi ɗum e dow jam kadi min jetti bandiraɓe foof surtout bandiraɓe legal ngal min jittiɓe min jarnimaɓe no fewi min calmini ceerno amen hono ceerno Fall min mbawa yobdemo no ceerno Fall min mbawa yobdemo guila garɗa ɗo legal he dendinɗa minen foof nanguɗa mawɓe sukaɓe foof dendinɗa ɗumen aɗa janga aɗa jangguina ɗumen te haydara fadani hen gulala amen e foof caggal yettude ceerno Fall amin jetta Issa par ce galle makko ɗo ko ɗo min mbaɗi duɗal ngal ala komin mbatta e nder galle he omo wano wiɗo mo yooɓa facture courant kono haalani ɗum ɗon foof suhaɓe dayroɓe foof ko ɗon jarata ko ɗon calliguinto ɗon mbaɗata ko beela ɗum ɗon min ñaguimi Allah kalko Allah hokku kalko Allah yiiɗi e nder ɓerde makko yo Allah waɗanmo ɗum yo Allah hokkumo ɓesgu kawomo rontina Allah hokku ɓe ɓiɓɓe janguɓe min calmini sernaɓeɓe foof min ñaguimi ɗumen duwa e ko min goni e dow muɗum ko amin ñagui hen duwa no fewi ko immini min ko wona fijirde ko jangde immini min te min jiiɗi ko bandiraɓe rewɓeɓe foof yo jangu ganda ko woni diine mumen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kala ko fewi haala he immi ko to Allah kala ko boni hen kadi ko min neɗɗo woni mo timani mi salmini on
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna atainaka al-kautsara fasalli lirabbika wanhari inna sa'aka huwa rabbaka sallallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asyr innal insana lafi usr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabri sadaqallahu alazim. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samai wat-tariq wa ma adraka man dariq. An-najmu as-saibu in kullu nafsin lama alaiha hafiz. Falyanzur insanu mimma khuliq. Khuliq min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni sulbi wa taraibi. Innahu ala rajil qadir. Yawma tubla as-sarairu fama lahu min quwwatin. والأرض ذات الصدي إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraabe julbe ko adi fo mi salmini on mi juri mon mi nyaagi mon duwa ko adi fo kom gardo yawtande on yawter ummiinde e faade lahdere yawtande en haala bange sharbi e tuubi fuddorde majji annadam ko nimusidde ala ma faate e ko faatonno wa anniyatu ko anni ala ya ud utataho illa zammin faade bakkan fima bangiyo ko heddi min umrihi e gundam mo wan yaturu ko dacc almashata e gofi fi sahtiha e sahamo wassalam on jaram ko dum won yawtere mo jinnom yettinde e dow man jafonon kam haala weban gannon kalko feewi hen ummi ko e bawde al kalko feewal hen umri ko tamno wassalam on jaram. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min afsar. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta madalil fajr. Sadaqallahul azim. Allahu akbar. Wahadainahum najadaini falagat
ja'a mal abata wa ma adraika mal abatu fakura abatin awira mun fi yawm nzi mashabatin yatiman za maqrabatin aw miskinan za matrabatin summa kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamati ulaika zahabun maymanati wal ladzina kafaru bi ayatina hum ashabul mas'amati alaihim narul musada sadaqallahu azim sabbihisma rabbikal a'la a'udzu billahi minas syaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sabbihisma rabbikal a'la allazi halaka fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faj'alahu husanahwa sanughiruka fala tansa illa ma sa Allahu innahu ya'lamu jahr wa ma yakhfa wa yusrika lil yusra fadhakkir in nafati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-asqa allazi yasla an-naran kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka fa dhakara isma rabbihi fasalla bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa ba inna ala fi sufi lula sufi ibrahim wa musa sallallahu alaihi wasallam minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim was samaa'i dhadil buruj wal yawmil ma'ud wa sahidin wa mashhud qutila ashabul lughdud إذ هم عليها وقود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما ناموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فضلوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب الجهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدي ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون والثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائه المحيط بل هو قرآن المجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuhu bandirabe julbe ko adi fof misalmini on mi jurim on mi nyaagi mon du'a garnomi ko yewten don yewtere bange hadis hadiso en yewten men bange mojjere ko adi fof al hadis an abi hamzata anas ibn malik radhiyallahu anhu khadim rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala nela do wi la yu'min o wi gonginta ahadukum gotoy mon hatta yuhibbu hawida li ahihi e musiddo makko ma yuhibbu kono go idi li nafsihi e hore makko ho rawa ul o habri on buharin
e muslim wa salam on jaarama ko ndelo yewtere jinnom yewtanon bange hadis ko adi fof mi nyaage yaafi umminde dido ko ngudi am e dow seren be am sabu haale webani kalko feewi hen umri ko dow weli Allah kalko feewani hen umri ko damdo wa salam on a'udzu billahi minas shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim amma yatasaluna anin naba'in azimil ladzi hum fihi muhtalifun kalla sayalamun summa kalla sayalamuna alam naj'alil aghda mihada wal jibala awtada wa halaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna layla libasa waja'alna nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wa haja wa anzalna minal musirati ma'an shajjaja linuhri jabihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yawmal fasli kana migata yawma yunfahu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suiratil jibalu fakanat sharaba inna jahannama kanat mirshada lidakhina ma'aba labisina fiha ahdaba la yazubuna fiha baradan wala sharaba illa hamiman wa hashaga jazaan wifaga innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba wa kulla sayin ahsaynahu kitaba fazubu falam nazidakum illa azab inna lil mutaqina mafasha hadaika wa anaba wa kawaib atraba wa ka'ashan dihaga la yasma'una fiha lawan wala kizaba jazaan min rabbika ada'an hisaba rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmanu la yamlikuna minhu hidaba yawma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man azna lahu ar-rahmanu wa qala sawwaba zalikal yawmul haqq faman syaa dahas ila rabbihi ma'aba inna anzalnakum ajaban ghariba yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba sadaqallahul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandirabe julbe on calminama on juram ko adi fof hamin nyaagi mon yaafuya umminde kongol e dow modon ko adi fof kala neddo kelifaado ina foti andudo holko farle mudum ko farle neddo kelifaado woni awwal ko adi ma yajib ina waddi alal mukallafi e neddo kelifaado taslihu e sellinde imanihi imanagal mako summa ko refti hen marifatu yo andu ma yuslimu koni moddinamo biyemako farda aynihi e fari lay toddi damo kaka misalati e nyaawojo njul wada haratin e labal wasiyam e lawr kork wo yajib ina waddi alayhi e neddo ay dido mo kalmi dodi ina farli ka neddo kelifaado o anda dido ko den njurgo mako waawo sallude ko dum ninnam yettin do e dantal he kalko feewi hen umri ko Allah kalko feewani hen umri ko do am do jafadon kam non haale webay ko be jinnor ha feew tan ko dum ummini kam haale dido ko ngul wassalam on jaara anirrahim iza samsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza jibalu suirat wa iza isaru
dari kanji ko di jeedi di fodde di nyangina den faade la khadari ko adi ko fay majji anniyatu ko anniyare wa aslu waji elode yeso wa aslu liyadeeni elode juude ilal mirfaqaini ha korbulo juude wa masurrasi e maskude hore wa raslu rijaleeni elawjude koyde ilal kaabeeni ha korbuli koyde waddalku e yugude wal fawru e yaacare wassalam on jaram dum do garnam yewrande ondo dum do on farillaaji salligi bennyaagi yaafu yumunde kongure do serambeyam kala ko feewi hen ummaru ko do bawde allah kala ko feewani hen ummaru ko ta amdo wassalam on jaram ni cangi dantangal eden juro dum en nyaago dum duwa cheikh usman ba en salmina den talgal ni juro dum ni nyaago du'a min nel on du'a habinel de en du'a sifa gaddu en do sifa gaddu de en do ko sifa l'islam ko sifa l'islam non en jogi sababu gaddu de en jogi sababu gaddu de en hayso wana an odon sababu hayso wana an odon sababu en kam kala ko sohe l'islam kala ko feewti l'islam suhabe on njodde he njodde ma ko feewte l'islam addi en do sababu e onon ko fal cerno fal ko jokkundiral ko adi hande o mo jottindiri e mabbe o mo jokka e mabbe en dam saka fof homa ara o mo jokka e mabbe en dam nyenden o ari galle o hiriton o hali o do sifa chifrido ndani kadi be belti hen no feewi dum do ko ndam l'islam dum do ko ndam l'islam dum do godo felo godo felo no felo ngo annabi sallallahu alaihi wasallam ko felo ngo annabi sallallahu alaihi wasallam yahanno Selengo annaba be jahanno cagal annabi kadi sahabaabe ko dum do jahanno cagal dum do rewbe hen ko dum do jahanno ha yetti e serambe men hande dum woni ko gonden e dow mudum de janginoje de pop ko dum do wana baro dum de enginiri ko ma taw enginiri dum conference tan kono sifaji no serna be be jangirteni dum wada e bowal he wada organize wiya rewbe e warbe sukabe e mawbe yo ngar tawtare danye ko danyate hen ko on sifa woni do kadi jettube godo miijube habe jetta allah habe jetta be sabu dum be darima be darani mal islam hakillaaji mabbe ene wawno yaade ko wana dum do e daro be golla dum be danya ko danyateno hen ko tawbe kebani allah non kedo de tawbe kebani nelado allah kono kambe dañi ko sabori e mabbe be dañi e sagoji mabbe be dañi ko be mbadi e posuju mabbe kono non dum do l'islam dañama hen so woni français wiyata dum séminaire l'islam dum do ko séminaire l'islam dum do ko séminaire l'islam ko hunde ne ngandanda horema ko beydore l'islam en tawido sukabe en janga ko be nyangata ko alhamdulillah rabbil alamin ene selene moji ene ngardi kadi ko cuhulon tokson woni ko jangido cuhulon tokson woni ko nana e gandal ko cierna jirsal na jo wiata ko ibnu zaidi barnawi ibnu zaidi ibnu zaidi o wi cuhulel o wi cuhulel kala ko awa e dow bernde mudum ko moddi dum woni ko fudata ton so tawi fewani dum woni ko fudata ton en gandi non cierno fal onon jom otisaje be njodode
Cerno Fal nani e bedo sukabe ko hay goto wawa yobtudemo so wana Allah ene yobamo nelado Allah ene yobamo shaktijani ene yobamo din jobdinon eden gandi tajata kadi enen futan kobe alhamdulillah rabbil alamin l'islam kadi gila dawa dewi ko do tan woni gila dawa dewi serambe men ne dari lang ne jangina kono non ko buri yare de hen e dude de ko warbe sukabe warbe e mawbe warbe ko dum buri yare de hen kono non so be do sukabe rewbe batti andinede dum do ko dam futan kobe hakillaaji mabbe rewbe be en badani politik momban ngandanda hore ma sukabe mer rewbe yonati dude he jangine enen cikketen tan ko gorko woni ko janginte dum do non en batti de dum do en yettade hen Allah no feewi en jida dum famda jidden kala sandaro woni e legal al husseinen yo badno fal wadini alhamdulillah rabbil alamin cierno al husseinen alhamdulillah en jettale jettal en jidi be kewa e futa he ha sukabe rewbe be majjere iwa imumen so en kodiri mawbe wonbe dobe danbe venta faydo kala monam didado fatie mudum ko problem mida yo jangudo fatie cellur fof wonande elvage muri dodi wana elvage na yumirabe mo mida do jangu fatie fof ko problem mawdo wantar de selli ene selli ene wodi kadi ko haqiqa nyugiden hen sawi yo jomum jangane simore ko problem mawdo sukabe mbi joni ko sukabe be ko mbi joni ko awwalu ma yajibu ala al mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farada aynihi non ka ahkam as salati wa siyam wa tahara tum do fof non so tawi a jangani dum a janginaka anamdaki holno ngandirta dum so tawi ada rewa Allah atukkor tan ada tukkito ha hande lajal ma yunti fof so yurmende Allah la hen danya problem dum non dum do do politik eden jetta Allah kadi eden belti hen no feewi dum do ko ndam l'islam sahabaabe be politikaaji mabbe ndari no tan ko esukaabe e rewbe ha dine o wade danya sembe dum do non ko dum woni ko arti so tawi dum arti non dum ko ndam wonande l'islam enen jetta Allah no feewi kadi suhaabe Cheikh Abdul Choy balle mo nar dendangal kadi suhaabe be do non mojjere awama Cheikh Abdul Qadir Zeilani o wi mballe kam mi ƴewa sukaabe be nehmi on kam ko arifina billahi Cheikh Abdul Qadir Zeilani radiyallahu anhu be ngaddanimo sagata jaarowo duubi cabantati o wi wana o sohli kettode o wi ngaddane ham mo nehmi be ngaddanimo sagata jaarowo e duubi nogas o wi wana o sohli be ngaddanimo jaarowo e duubi sappo o wi wana o cohlimi be ngaddanimo jeedidi o wi wana o sohli be ngaddinimo jaarowo hitani o wi wana o sohli mo sohli joni be ngaddinimo tiguel o wi wana o sohli
caggal mudum be mbi cerno mo cohluda o wi ko sohli ko suka debbo formado ha feewi taw ene timmi al halimum ne timmi ene mawnidi hen rese jibine jibina ko mo tigi be do sukabe non dum woni ko woni do be so mawni ni dani so dani jam galleji so jibini jibinata ko moddi wana yahobe labi nambara ko boni desordeji ko moddere tan awa e mumen kala ko fudi e mumen jam tan fudata e mumen enen jinno yewtida buro do kono ene faadi enen jetta Allah enen jetta fal enen jetta dendangal daribe hembe fof kadi dum do yobe cemmindum asemba kala hitande yobe baddum Allah jaara mo jaara assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.